Jam Allah hiira mon, Fedde Ɓamtaare Ngenndi, on calminaama, on calminii denndaangal tawetooɓe ɗo. Eyi, eɗen ngara tarde ɗo deftere musidɗo men, mawɗo men Amadou Samba Dambele, ko mbiyata ɗo DAS. Deftere makko wiyeteende Ƴellitagol Aade e Neɗɗaagu Mum, taw ko ganndal aade e fittiyaagal. Ɗum woni ganndal psychologie. So en kaali français, en ngardi ka deftere nde. Amadou Samba Dambele, ganndiraaɗo DAS, ko yimiyanke. Kono nde o felliti huccande e defte, caggal deftere makko wiyeteende Aduna Waawi Mbir, Waawi Mbaadi, o wallifiima hannde deftere inniraande Ƴellitagol Aade e Neɗɗaagu Mum. Ƴellitagol Aade e Neɗɗaagu Mum ko deftere abbitiinde e ganndal aade, hono ƴellitagol neɗɗo gila nde o woni tiggu haa nde o woni jolɗo maa kellifaaɗo. Ina tawee e mayre taƴe tati mawɗe. Go'o, mawnugol tiggu e ƴellitagol mum. Ɗiɗi, cukaaku e needi cukalel. Tati, joljole e rafi mum e doole mum e farweende jolɗo. Sikke alaa, deftere nde ene heewi nafoore. Deftere nde ena humpita, ena semmbina jannguɗo Pulaar. Ɓurnoo heeroraade e ooɗoo fannu ko safrooɓe e haralleeɓe needi e jaŋde e jannginooɓe. Kono hannde o, kala kumpitiiɗo e humambinnaagu waawi tarde e dow rewrude e jaŋde Pulaar Fulfulde, alkule UNESCO. So janngii deftere nde, ma o humpito heen ko heewi, ma o yii heen ko anndunoo e ko anndaano fof e ooɗoo fannu. Deftere nde ene wallita jibinooɓe e nehooɓe, hono no mbiiruɗen dow ni, jinnaaɓe e rewɓe e worɓe ɓe njanngaani ɗemɗe goɗɗe, ma taw e deftere nde no tigguuji mumen mawnirta to bannge terɗe e ɓanndu, e no ɗi ƴellitortoo to fittaandu, to e hakkillantaagal e neɗɗaagu. Deftere nde ena sara ganndal, ene hollita wonde gannde janngeteeɗe e ɗemɗe goɗɗe ɗe ene mbaawi fuleede, fof fawii ko e softeende e pellital daraniiɓe ɗemɗe ngenndiije Muritani e Afrik. E joofnirde, eɗen njetta DAS e ngal ɗo gollal teeŋtungal, eɗen mbiya mo yo o jokku golle, sabu pelliɗo aanaani. Nouakchott, ñande 3 lewru 11ɓuru, woni lewru siilo, hitaande 2019. Amadou Oumar Dia. Naatirka. Fulɓe maa lohotooɓe, onon tarooɓe men, tarooɓe amen tedduɓe, kisal Geno e mon. Banndiraaɓe ɓiɓɓe yumma, min kiinnii on, min koofnii on, min toraniima on Geno dañal e daɗal e sutura e suuraare e yurmeende e malu e balɗe e barke e battane moƴƴe. Pellitirmi winndude nde ɗo deftere e abbitiinde e ganndal aade, e keeroriingal fittiyaagal tiggu e suka e jolɗo, ko ngam nootaade e ɗaɓɓaande miijorde Fulɓe winndere, haa teeŋti e sete mum WhatsApp, waɗiraango ruɓindaade miijooji jojjuɗi, naftooji, katojinaaɗi hannde, ngam yiylaade safaara caɗeele renndooji men, e jokkondirde e denndaangal pelle Fulɓe jalditiiɗe ngam jaarugol men yeeso, e ngam wallitde wafnude, danndude, dalnude paandaale maggo. Loowdi deftere nde ƴoogaa heen bannge ko e tuugnorgal heblo mbaɗanoomi duɗal heblo safrooɓe e ŋarwinooɓe renndo to Sehilbaabi. Nde ɗo deftere ganndal aade fittiyaagal mawnugol e ƴellitagol neɗɗo gila e nde woni tiggu haa nde woni jolɗo kellifaaɗo, ina jogii ko famɗi kala paandaale nayi. Go'o, semmbinde janngude e janngirde Pulaar. Wonaa jannginooɓe Pulaar tan mbaawi huutoraade taƴe binnda e binndanɗe e deftere nde ngam laɓɓitinde binndanɗe mumen, ngam laɓɓitinde binndanɗe mumen. Kono kadi almuɓɓe Pulaar ina mbaawi yaajnirde nde humpito mumen. Mboɗo yiɗi hollitde ɗo miijam ko faati e firo almuudo Pulaar. So almuudo arii haa e waawde tarde, ina foti ƴellitaade e kala gannde, o rawana wonde ganndo jaajniiɗo, tabitinoowo, anndude huunde fof kala ɓuri majjude huunde kala. Eɗen mbaawi laɓɓitinirde miijo ngo ɗemngal njimmiri. Hakkille ɓolo, sumalle ɓolo. Hakkille mo janngata e sumalle mo yarnata, hay huunde ceeraani. Jaŋde ko yonngaade geɗe aduna daɗira, wonaa yahde école ina ekkitoo wuurde barabe e belseende. Jaŋde wonaa softi waɗa, wonaa mo Alla waawni. Ganndal ko farilla nguurndam, mo anndaani wuuraani. Saybude e ƴeewde ganndal ɓuri saybude e nder lahal. Ganndal maa ko tunndaram maa tawi jikku ŋakkaani. Kala ko waawaa yo golle, hay ko waawaaka yo ekke. Ko ekkaade woni piindi waawde, mo kala ara baawɗo. Ko jaŋde jibinta ganndal. Ganndal yettetee ko naf, kattanɗo yo gollu, anndi suuɗi wallaani. Gooŋɗinde miijo jam ngam waɗtude winndude hankadi waɗi ko ɓuri duuɓi 20. Hannde mboɗo jogii miijo waɗtude winndude defte, kono jinndeende e kori ɗalaani. Mboɗo joginoo eɓɓoore winnditaade kew mo mbinndunoomi e hitaande 1987, ɗum woni 1987, wiyeteende Aduna Waawi Mbir, Waawi Mbaadi. Ko noon ne muulde defte ɗe, ɗeeɗo tiitoonde garooje. Dannga Waandu, to ko yumre jime, alaa e mbaadi pefol, peliyankeewol, roman philosophique. Yiriinde e mbaadi pefol, Laana Ari walla Mih e mbaadi pefol, Rafi Cellal Hakkille, deftere fittiyaagal, Maoshi e mbaadi pefol e filma, Pulaajo o e mbaadi pefol. Tati, naatnude ganndal aadee e humpitooji men e jaŋɗeele men e nguurndam men. Ganndal aadee ina himmi e renndo ngo janngooɓe mum mbittata laawol ɓamtaare. Ma ɓe kumpito heen ko faati e jikkuuji e gonwone e ngaabdiiji neɗɗo ceero, belello walla neɗɗo e nder renndo mum. Ma ɓe nganndu heen mahngo neɗɗaagu e hakkillantaagal aadee e renndo. Sabu ko hakkille ɓamtotoo taw, ko hakkille ɓamtata. Wallitde jibinooɓe e nehooɓe. Ma jinnaaɓe taw e ndeeɗo deftere no tigguuji mumen mawnirta to bannge terɗe e ɓanndu, e no ɗi ƴellitorto to fittaandu e hakkillantaagal e neɗɗaagu. Ma ɓe mbaaw jokkude eɓɓoore maɓɓe e kisal, sabu ɓiɗɗo ko eɓɓoore. Wadde deftere nde waɗi ko taƴe tati mawɗe. Go'o, mawnugol tiggu e ɓellitagol mum. Ɗiɗi, cukaaku e nehdi cukalel. Tati, joljole e rafi mum e doole mum e farweende jolɗo. Mi toraniima on ɗo Geno ɗo, taro malaango e faamuye juumtuɗo. Yo on dañ udditan en dame barke taro. Amadou Samba Dambele, DAS. Innirde siftorde. Mboɗo innira deftere nde sehilam, giɗam, gollidiiɗam, hono Moussa Sow, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, nanna mo Firdaws. Ko kanko wonnoo sabaabu haa mbaɗtumi heblude to duɗal heblo safrooɓe renndo to Sehlbaaɓe. Ko kanko ardinoo tuugnorgal heblo duɗal heblo ngal, gila ngal uddita e hitaande 2013, haa nde ngal wocciti e hitaande 2017. O rokki ngal laawol peewngol haa o teskora heen moƴƴere e nuunɗal e nder golle. Moussa ko juulɗo, moƴƴo, jaajɗo, sehil mo moni kala, gollotooɗo, laaɓɗo reedu, keɓindiiɗo gollal mum, mo ŋaññotaako. Yo Geno ɓuuɓan mo. Mboɗo siftora ɗo e denndaangal almuɓɓe am to duɗal heblo safrooɓe. Mboɗo siftina ɓe kala sahaa wonde yiɗde gollal mum, e golloraade mum, e golloraade nuunɗal, e ɗowtaade kuule, hattan gollo ko farilla. Ko ndeen kadi ɓe mbaawata hormaade e yurmaade safreteeɓe ɓe, addude ballal maɓɓe e cellal renndo maɓɓe kam ɓamtaare e ngenndi maɓɓe. Mboɗo duwanoo heen e yaltuɓe e aduna, mboɗo semmbina heddiiɓe ɓe. Ko noon ne kadi mi yejjittaa ɗoon almuɓɓe, almuɓɓe am Pulaar, janngooɓe, janngirooɓe, jannginooɓe, e jannginirooɓe e ɗemngal ngal. Ɓeen ɓe njaggirmi ko yiɗɓam, ko banndiraaɓam, kadi ko wallidiiɓam. Mbele miijooji moƴƴi njaalɗa e renndo men. Mboɗo inna ɗo yurmeende Allah Diop, ganndiraaɗo Kajja Diop, to Fonde Elimane Demba, yo yurmeende Allah wone makko. E Hawa Aliou Hawa to Keeɗeele, e Samba Amadou Seck mo ngenndirmi Joololel Kaŋŋe to Mogo, e Nenne Bolol Gueye to Magama, e Abou Selle Ndiaye to Jiinge, e miñam Abdoulaye Keita, jawɗo Waliyu to Jowol, e miñam Samba Coumba Sy to Doondu, e Ceerno Kawis lollirɗo Moussa Ndongo to Wollum, tulde almuɓɓe am Dubangonaaɓe e denndaangal Jowolnaaɓe e Boowelnaaɓe e Keeɗelenaaɓe e Horndollenaaɓe e Fummi Haara Joobnaaɓe, Joobɓenaaɓe, Kanelnaaɓe e Dumga Wuro Alfanaaɓe. Mboɗo siftina ɓe wonde janngude Pulaar hannde ko janngude kala fannuuji jojjuɗi ngam jaarugol men yeeso, wonde ngenndiyanke hannde saɗaani, saɗi ko wonde ngenndiyanke dariiɗo, no Ceernam Murtuɗo Samba Diop joopori ni, woni ngenndiyanke ko neɗɗo daraniiɗo ɓamtude ɗemngal mum. Yo weli Allah wone makko, ko ɗum woni wonde dartiyanke. Neɗɗo noon waawaa daraade tawi alaa ko darori, saak golle darotaako. Hoore ɓolde waawaa miijaade ko seni. Neɗɗo so ina gollo, ma o annda, so omo annda, so mo anndane, ma o jannga. Foti janngeede hannde ko ko jojji e hanki, e ko nafata e hannde. Sabu so en kaali maataade pinal men, maataade pinal men alaa e sago nawden cosaan e ɓosaan. Kañum ni e goonga, cosaan fuɗi ko e ɓosaan, kadi kala ɓosaan tuggotoo ko e cosaan. Ɗum woni kala ko wafi yettoyi faandaare haa ñiiɓi e pinal koko fentanoo e dow ŋakkere. So ɗum ñiiɓi, ɗum wontoya cosaan, so naywii kadi hettite. Yimiyankaagal wii ɓamtaare kala leñol fawii tan ko e feelaade ɗum. Renndo ngo renndinta ɓuri, renndo ngo renndinta ɓure, mi yii maayde mum. Baañoowo mo fiɗata heddora tan ko innde mum. Pinal ine hettite, etee wonaa wutte. Nguurndam ine waarte, etee wonaa wujere. Aduna ne ene jannga, alaa ɗo dari ñiiɓi. Aduna woodi tan ko ɗo wirti ɓenni. Mo waawaa nangtaade kala yana, regda e daƴƴe. Mo waawaa abbaade juhe, sonnge nder niɓɓe. Mboɗo siftora ɗo dartiyankooɓe rennduɓe am miijo, ina heen miñam Kummba Abuu Lih. Mi yejjittaa kadi yoga e ngenndiyankooɓe gollodiiɓe. Mboɗo adoroo ɗoon yimɓe sete miijorde Fulɓe winndere haa teŋti e goomu njuɓɓudi. E ndeen noon, ma en nginnu Goori Jool, ganndiraaɗo Moussa Aissata Jool, kanko e cuusnaali makko e cemmbinaali makko teŋtuɗi. Ko noon ne seerenɓe am, seernaaɓe am e sehilaaɓe am, e wuurdaaɓe, hirjinooɓe mi e kala sahaa e tonngude miijooji am, e winndude, e ceernam Amadou Alpha Ba, e ceernam Djiby Hammé Ly, yo Geno ɓuuɓan mo, e mawnam Seydou Amadou Ndiaye, e sehilam giɗam Mamoudou Abdoulaye Samba Oumar Ly, e mawnam Oumar Abdallah Wele, e miñam ngenndiyanke laaɓtuɗo hono Habi Jakaria Konté, e miñam Ousmane Bohum Soh, lollirɗo Yamara Taas. Njettooram keeriiɗo fayata ko yimɓe seto miijorde Fulɓe winndere haa teŋti e goomu njuɓɓudi. E refti heen ko yettude denndaangal jakkaaji cosanooɗi ngam etaade tabitinde miijo seto ngo. Ngoon miijo feewtunoo ko e hirjinde miijiyankooɓe ngam winndude yoga e defte, ɗe tiitooɗe mumen e fannuuji mumen toɗɗanoo e dingiral seto he. Eɗen teeŋtina njettoor faade e yimɓe jakkaagu o, gila e hirjinooɓe haa hono Goori Jool e Pennda Dia, haa e tonngoowo o hono Moussa Ba, kam e terɗe ɗe hono Demmba Jeewo Wan e Aali Gueye e Kalidou Amadou Boubou. Njettoor keeriiɗo e manoore e ruttude teddungal feewde e miijiyankooɓe goomu saato, jaɓɓe rokkude ganndal mumen e karallaagal mumen haa golle saato ɗe kala mbaawi rewde laawol. Ɓeen ngoni Mamadou Salif Mbaye, Abdoulaye Demba Niang e Moussa Ba. Ɓe njette no feewi e caatagol deftere nde e fannuuji keewɗi, kelmeendi e mbinndiin e poŋaaki, binndanɗe ɗe e kelle ɗe e mbaadi kuutoragol nate ɗe e ko nanndi heen. Eɗen mbiya yo Allah sellin doole, yo Allah yettin paandaale maɓɓe e nafoore gannde faade e renndooji men. Mboɗo rokka manoore toownde wonande ceerno Amadou Oumar Dia, jaɓɗo waɗande mi haala ngardiika e haala ngardiika ka e saataade mi deftere nde, saato wattiniingo, ko moƴƴere Allah e makko e kala sahaa. Das. E jooni eɗen puɗɗoro nde naatira deftere nde tiggaagu, woni tiggaagu e boobaagu. Ko yonto nde ɓiɗɗo jibinaa haa dañoya lebbi 6, wonande tiggu e yonto tugguɗo ɗoon haa heedde duuɓi 3, wonande boobo. E oɗo dumunna, ƴellitagol kimmungol keeringol ina teskee e ɓiɗɗo o. Ƴellitagol to bannge dillo ɓanndu, ɓosaango, cohirɗe e ngonaaki. Fawaade e golle annduɓe tuugnorteeɓe e oo fannu, haa teeŋti e Jean Piaget, e Jean William Fritz Piaget, mawnugol tiggu ko huunde jokkunde nde fotaani taƴondirde so rewii laawol. Ɓeydagol tiggu bannge yo bannge e nder boobaagu mum, ina rewa e daawe pecciiɗe e tolnooji ceertuɗi. Ƴellitagol dillo ɓanndu e ɓosaali. E tolno duuɓi meere haa e lewru tolno go'o. E tuggi duuɓi meere haa lewru, tuggi nde jibinaa haa lewru go'o. Tiggu jibidinte ko e kawñitanɗe gume. Tuggi ɗoon haa heɓa lewru. Dille tiggu ɗe fof ko gume kawñitaaɗe. Firti ko teyaaka, firti ko ɗe teyaaka. No paamirton, dille gume kawñitaaɗe ko dille ɗe nganniyaaka e pellitaaka. Yeru, so neɗɗo yaɓɓii e giyal, giyal ngal yooɓiima felo njaaɓordi makko, o fadataa haa o heblo walla o fellita suuɗde koyngal makko. O giddat tan law ngam suuɗde koyngal ngal. Tiggu ne ene jogii dille mum kawñitaaɗe, hono muynugol e bojji, e taaraade, e nangtaade, so a fawii feɗeendu ma e newre mum. Bojji. E tesko. Won ko teska e gaddotooɗo sababuuji gume kawñitanɗe tiggu e boobo. E bojji, so heyɗi, so ŋoŋi, so yumma makko woɗɗitiima mo ko juuti. E deƴƴude e bojji. Wonno ƴettirte tan ina heewi o deƴƴa. Oñjitoni ngam muynude. So huunde taasniima e cooɓe makko, hakkunde hunuko e aɓugo, o dillinata toni makko ngam joortaade e ko enɗu ari, ko nanndi heen. Tolno ɗiɗi, tuggi lewru go'o haa lebbi 4. Kono noon ɓuri teeŋtude ko dillo tiggu e boobo ko yaadinde jogitaaɗe makko ɗe. No paamirton, jogitaaɗe ko kattanɗe tiggu boobo e mbaadi ngadanndi, e ɗe o sohra tinata ina e makko. Yeru muynugol, dillinde junngo, fodde ngo haa to hunuko. So yaadini ɗe jogitaaɗe ɗe limtuɗen, o renndina ɗe, o yuɓɓina ɗe, o watta ɗe gollal gootal. Ɗum woni muynude junngo mum. Ɗoon jooni boobo o yaadini jogitanɗe muynugol e jogitanɗe jaggude junngo. Ko jaadinaaɗe baaɗe nii tagata mo fuɗɗaade dañde humpito yeruuji, waawde muynude e feɗeendu mum, fodde huunde maa kuule ko wayno ɓiɗɗooru ni e ko nanndi heen. Tesko e oɗo tolno noon ina teska e boobo yiɗde mo restinde e yoga e golle. E jaggude kuule ene ɗacca ɗe caama. So waɗi ɗum gootol, o hawri heen, e ɗum wela mo. Hankadi noon o watta ɗum nguura. E ɗum noon annduɓe mbiyata ɗum ko fiɗɗitande, e ruttinoore adiinde walla hawñitande rutti ruttinoore adiinde. Fiɗɗitande noon ko gollal baɗangal ngam jaabtaade gollal gadanal. Yeru boobo o jaggi huunde, huunde nde saami, waɗi dille, tawi fof ko kawruɗo heen tan. O watta kadi fiɗɗitande makko e ngal baɗal, taga mo artirde ngal e wattude ngal. Omo waawnoo kadi fiɗɗitaade hawnitaade e mbaadi ngondi, yeru o hulta jaggude kuule baaɗe noon, o natta jaggude ɗe. E tolno 3, tuggi lebbi 4 haa lebbi 8, baɗe teyaaɗe. Boobo heɓi humpito no moƴƴi, o heɓindiima no feewi gollal jaabingol jogitaaɗe. Hay baɗe makko keewɗe ngonti teyaaɗe. E piɗɗitanɗe makko ɗe ƴellitiima no feewi. O waɗi so mo artira gollal ganndal ngal, mo welamma tawa koko e teyaaɗe. Ko ɗum tagi jooni e piɗɗitanɗe makko mbiyetee ko piɗɗitanɗe duttinooje ɗiɗme. Tolno 4, tuggi lebbi 8 haa heɓi lebbi 12. Boobo feññina e oɗo tolno huunde e ƴoƴre seernde mum. Tesko. Ene annde o waɗi teskaade, o watti teskaade, anndireede ko anndirtee ko so a suuɗii geɗe makko, kuule laalaaɗe walla kuule laalaaɗe makko, ɓiɗɗooru makko, feeña e makko, omo yiiloo ɗe, o dañi hakkille e duumagol kuule, firti ko dañi hakkille wonde hay so huunde natti yiyeede ɗo haɗataa won to nde woodi. Wona e yiilaade nde e wertaango saraaji makko. Ɗum ko waawde teskaade, koko huunde ƴoƴre. Hakkille jokkondiral ko gaddi e ko gadda, ko saabi e ko saaba. Boobo o watti teskaade ko gaddotoo yoga e geɗe. Kanko e hoore makko o watti gaddinde e geɗe beltinooje mo. O waɗi anniyaade fellitde huunde, o waɗa haa ɗum wona laato. O anndi ko gaddotoo yoga e dille, ko wayno koko honngata. O wona e honngude e mbaggu walla horde e ko nanndi heen, o weltoro. Yeru goɗɗo ina waawi kadi o yiyta wullude luuɓde walla woyde, wullude haa yimɓe mbatta e makko hakkille. So ɗum welii mo, kala nde o yiɗi dillinde yimɓe hono noon, o woykino walla o wullikino. Kono so yimɓe mbatti woƴeede mo no feewi, kala nde o waɗi noon, ina hasii o watta ɗum e ƴeeƴe haa wonta e jikku. Fuɗɗaade horolidde, fuɗɗaade harolidde. Ine gasa boobo waawa millude, miijaade geɗe ɗe yiɗi feewnude, o renndina jogitaaɗe makko, ngonana mo kuutorɗe e kaɓirɗe. Yeru omo fijira leydi, o wooda ko o yiɗi feewnude e diidol joowre leydi. O renndina jogitaaɗe makko e ƴoƴre makko ngam tabitinde ko miiji ko. Tesko. Teskoɗen ina waawi taw o yettaaki ɗoon tigi rigi, kono hankadi o ari e naatde e oon tolno. Ɗum noon, banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama, haa ñande wonde njokken, so Allah jaɓi. Eyi, banndiraaɓe, jam Allah hiire mon. E fedde Ɓamtaare Ngenndi, on calminaama, en calminii denndaangal banndiraaɓe fof. Eyi, haa jooni eɗen ngara jokkude deftere nde ngonnoɗen e tarde, hono deftere Ceerno men Amadou Samba Dambel, ganndiraaɗo Daas. Deftere wiyeteende Ƴellitagol Aadee e Neɗɗaagu Mum. E tawa hanki ndarnuɗen ko ɗo e tolno 4, tuggi lebbi 8 haa lebbi 12. E ma taw hannde so Allah jaɓi tuggeten ko tolno 5, on tuggi lebbi 12 haa lebbi 18. Boobo o naati tan yondinaade e ko tabitina, o waɗi wattude hakkille e no ɗum tawitinira. O huutoroo ko teski e ko humpi, o huutoroo ko teski ko e humpito makko, e hattan makko, e yaadinde geɗe. Nden noon o watta kadi o artira, o tabitinaano ko tabitinaano ko, ko waɗanoo haa gasi. E ngonaaki ngoɗki, e e sahaa goɗɗo walla nokku goɗɗo, walla tawa omo huutori kuutorɗe goɗɗe. Yeru ko waɗiratnoo junngo ɓolo, o watta waɗirde ɗum kuutorgal, o watta honngirde loocel ngam jaggude geɗe. So ɓalliima o heɓaani, o huutoroo geɗel gonngel, o heɓira kuule ɗe. Yeru, ɓiɗɗooru makko ina fawi e tekkere, o heɓataa ɓiɗɗooru ndu. No ballotoo ni tan, junngo makko fooɗa tekkere nde, tawi o teyaani. Tan ɓiɗɗooru ndu ɓaditoo mo, ni woni o faama no geɗe ɗe njaari ni. Gonngel kadi o watta noon e teyaade. O watta noon e teyaade, sabu hankadi jeyaama e ganndal makko. Tesko, ƴellitagol hattan ɓoski e dille ɓanndu boobo, no hattanaaji keddiiɗi ɗi kala njahata kañum en tan. Yeru ƴoƴre e ɓenndugol cohirɗe ina mballita peewgol dillo ɓanndu. Ɗiɗi, kuule e sarɗiiji ƴellitagol ɓanndu. Annduɓe ene teski haa teeŋti e Jean Piaget wonde ƴellitagol ɓanndu aadee haa teeŋti e ko faati e dillo ɓosaango ngonaaki e karliɗgol terɗe ina ɗooftoo yoga e kuule e sarɗiiji. Kuule ƴellitagol ɓanndu boobo. Kuulal woni laawol potngol reweede alaa e sago, tawi celol alaa. Ina teskaa wonde so tiggo ina mawna, won terɗe gadotooɗe ɓenndude e tiiɗde e ɓanndu makko. Ko adii geɗe ɗe, eɗen mbaawi limtude heen ɗee kuule garooje. Kuulal go'o, kuulal ɓamtowal. Kuulal ɓamtowal woni kuulal baɗowal haa ƴellitagol ɓanndu adoroo ɓeydagol loowngol, faya e ɓeydagol cemmbitgol. Ƴellitagol ngol ummoo e ko heɓindaaka, faya e ko ɓuri heɓindeede. Ko ɗum waɗi ƴellitagol ɓanndu wonata tawa ko ƴellitagol kuuɓtidinngol, hade mum wonde ƴellitagol keeringol, juumtungol. Dille tiggu ngadatoo ko wonde kawñitaaɗe, hade majje wonde teyaaɗe, e golle mumen e cuɓa, laaɓa. Kuulal ɗiɗi, kuulal cagginiingal. Ko goonga, kuulal firti ko laawol deweteengol, kono heen sahaaji won e kuule ina njaɓa limmbude e ɓusaade. Mawnugol cukalel fotnoo tan ko rewde laawol ngol, ngel roggondira tawi ngol dartaaki. Kono ina teskaa heen sahaaji ngol waasa woccitde. Ngol yaawa sahaa, leela heen sahaa, woccita sahaa goɗɗo, daroo sahaa goɗɗitiiɗo. Walla ni yantira caggal. Walla ni yaatira caggal. Wadde woto jinnaaɓe paay e heen sahaa ko wayno ni. So ɓiyiiɓe jaanooɗo haa waawi daraade, e leelii ɗoon, haa leelii waawde yahde, walla ni nattitii waawde daraade, hultii daraade, so tawii omo selli tan, faayre alaa heen. Kuulal tati, kuulal coɗowal. Ngal kuulal firti ko won e terɗe ngadatoo ƴellitaade, nde geɗe coɗoo heen. Ngal ɗo kuulal noon na feccito e kuulon ɗiɗon. Kuulal tati, kuulal hoy feññeñe. Ɗo tiiɗtugol terɗe tiggu e boobo ummotoo ko dow faya les. Ko hoore fayi daande ngadotoo tiiɗtude, adi tiiɗtugol ngol reɓirde noon haa yetto feññeñe e koyɗe. Ko ɗum waɗi ma taw so boobo ina yonta daraade, tawi ina heddoraa, mawɓe men mbiya ɗaɗol ngol yettaaki teppere taw. Ellee eɓe paami ngal ɗo kuulal. Kuulal tati ba, kuulel nor cawndel. Ɗum firti ko tiiɗtugol ɓanndu so ina ummoo dow faya les, ko ngam ɓenndugol fooɓre aadee, ɗum woni keeci, kono bannge goɗɗo kadi kuulal tati ba ngal ina waɗa haa tiiɗtugol ɓanndu ummoroo noorol keeci, hade mum yaaɓande juuɗe maa koyɗe. Ko ɗum waɗi ɗo adan ɗo, e kaawisaaji Allah, boobo adotoo ko ladde, hade mum ladde, Addo ko laatde, haɗa mum ladde. Ɓaadan ɗo aade ko ngoorondi, waɗi noon ko fooɓre nde tan tiiɗi taw. Refta heen wona mbabba, o taƴira juuɗe e koppi. Refta heen o wona ngelooba, o lajira juuɗe e teppe e so jojji. Hade makko wonde aade, hono daroraade koyɗe ɗiɗi. Sarɗiiji ƴellitagol ɓanndu boobo. Sarɗiiji ƴellitagol ɓanndu aade, gila e tiggaagu haa e mboobaagu, ina njojji anndeede ngam waawde fallanaade ɗum yoga e caɗeele mawnugol. Eɗen mbaawi limtude heen e ɓenndugol ngaandi, e ɗaɗi, e lakkewol, woni mbuhu, ƴiyal, keeci, e duyirɗe, woni kette ɓanndu. Ko ngaandi woni hakkille, te jogii aade. So wonaano ɗe geɗe, ɓanndu aade waawata ɗegginaade e wonde e ngonaaki e fotondirde. Dañde ñaamdu alɗundu. So aade ñaamataa haa haara, ɓanndu mum lohat. Ñaamdu alɗundu ko huunde nde waawaa wooreede ngam timmugol aade. Ɗo famɗi ɗo, sabu won ko aade ɓelsata e oon sahaa, wonta dañtude ɗum e nguurndam makko. Ma en ngaroy heen e nguura tiggu, so Allah jaɓi. Hoɗande moƴƴere e senaare, laaɓal e teyaade e rafiiji, dañde taariindi ñikloori e ƴellitagol, ekkinoori pijirlooji fijjiiɓe. Mawnugol e korsa e ndeenka e tewaare, ɗum jeyaa ko e geɗe ɓurɗe himmude e mawnugol boobo, sabu woni ɗoon ko mbunndi mbunndi geɗe mahooje neɗɗaagu jikku boobo o janngo. Bagginaali. Boobo ko puɗol, ko maa yarne. Boobo ko jawdi, ko maa ayne. Boobo ko eɓɓoore, ko maa rewinde. Ƴellitagol cohirɗe. Aade jogii ko cohirɗe joyi e goowaaɗe. Ɗe ngoni jiiɗe, nanɗe, ɓanorɗe, memki e meeɗki. Kono yoga e annduɓe hannde ina kolliti wonde cohirgal jeegoɓiwal ina woodi. Ko ngaal woni peesondiral. Yoga e majje jibidinte ngardata ko e tiggu nde jibinaana nde, sabu tawata ko puɗɗiima ƴellitaade gila nder reedu. Anndude ɗe cohirɗe no ƴellitortoo e tumaaji ƴellitagol majje ina himmi no feewi. Ngal ganndal ina rokka en waawde rewindaade mawnugol boobo. Anndude so ngol mawnugol ina feewi, so ngol yaadi e cellal, so ngol rewi laawol. Ngannden tan wonde ƴellitagol ɗee ɗoo cohirɗe ina wallita, walla ni e ngol sarɗi ƴellitagol yoga e kattanɗe boobo. Yeru so tergal nanɗe ƴellitaaki walla ƴellitodaaki, ɗum ina tonnga kattanɗe boobo o to bannge waawde haalde. Eɗen mbaawi wiyde kadi ƴellitagol yoga e cohirɗe ina njaawna, ina mballita no feewi ƴellitagol yoga e kattanɗe boobo. Yeru so boobo ina yiya yoga e kullon, walla ina nana won e dille, ɗum ina addana mo softude ngam ballaade ɗeen geɗe, walla wiyde ina ummo, walla wiyde ina ummo, ina raŋana fijirɗe ɗe, walla ko wayi noon. Ko ɗum ñiklata terɗe makko ngam ƴellitaade to bannge dillo ɓanndu, walla ngonaaki e poŋaaki, ma en ngartu heen, ngonaaki e poŋaaki, so Allah jaɓi. Kolliten ɗo tumaaji tolnooji ƴellitagol cohirɗe tiggu e boobo, nanɗe. Tuggi ɗo jibina haa lebbi 3. Tiggu ina nana gila ina woni e ranga, ina woni e ranga to reedu, to e nder reedu. Ko ɗum waɗi so jibinaama ɗoon e ɗoon, walla haa yeeso mum seeɗa, omo eto yeeƴaade, so dille mbaɗi, kono tan o waawaa tawa anndude to ɗe ngummortoo mo. Caggal o heɓaani lebbi 3. Hedde lebbi 3. So boobo heɓii ɗo, ina annda to dille ngummorii ɗum. O waawi ni hay seerndude dille e daaɗe. Hedde lebbi 6. Ko ɗo nanɗe aade keɓata ƴellitagol mumen dowrowol. Ngati ɗo jooni, boobo ina waawi seerndude hakkunde dille kuule, daaɗe e gaaci, e fiyanɗe ma fettanɗe e ko nanndi heen. Ɓanogol walla banogol. Tiggu janngi heɓtinde henndu gila e ranga yummum. Ko ndiyam ranga ɗam no naatiranno e kine makko, ni willa mo haa o dañi on hattan. haa waɗi heɓtinde henndu yummakko. Gila nde o jibina haa e nguurndam boobaago fof, ko e oɗo dumunna nde ɗo sohirde ngadoto saaboto, haa ɓiɗɗo annda yummum, gila e tiggu, kadi haɓɓo e mum, wuurte e mum. No paamirten tan, haɓɓugol ɓiɗɗo e yummum firti ko omo jogii, omo jokki e makko no feewi. So tini yummakko ina woɗɗi mo tan, fittaandu makko deeƴata. Omo tina wonde e ngonka waasde hisde, ma en ngarto e kaɓɓugol ɓiɗɗo e yummum, so Allah jaɓi. Ko ɗum waɗi won heen ina kuutoro ƴoƴre e mbootu walla kaala ngam deeƴnude tigguuji mumen. Ɗum firti ko yumma so takki bagi baɗɗo henndu mum, so raɓɓi yum, ɗum ina addana on sikkude woɗɗaani. Sabu boobo ina ɓanoo ɗoon henndu makko, kanko yummiraaɗo o. Bagginaali. Ndentuɗe ɓannude tiggu luuɓanteeje walla uuranteeje pakitɗe, cattuɗe e parfugol, ko wayno jiibaaji, cuurki, sabu ngaandi makko ina waggiɗi, ina farwi. So yummiraaɗo o ko poppotooɗo poppanteeje cattuɗe ɓanaaki, yo reento, walla o acca ɗe haa tiggo diwa ɗo. Meeɗki. So tiggu ari e aduna ina anndi meeɗkiiji nayi gaadanteeji ɗi. Gila ɗo jibina haa woɗɗoya e nguurndam boobaagu ngu, meeɗɗe nayi gaadanteeje ɗe tiggu anndi gila nde jibina ko ɗee ɗo garooje. Lammeeki, wiyetee lammeeki koko sohirtee ɗo meeɗki tinaten. So en meeɗii lamɗam walla en meeɗii ndiyam geec. Mbeleeki ko meeɗki ki coheten so en mettiima suukara, walla en meeɗii njumri, walla njuumaan, walla yoga e ɓiɓɓe leɗɗe, ko wayno meññelle walla ɓiɓɓe kelle e ko nanndi heen. Kaaɗeeki ko meeɗki ki coheten so en mettiima nder faandu ewre, walla so en mettiima ko ummii e lekki ndiwaakiin. Rijjeeki ko kiiɗo meeɗki keewɗen faayde e lammeeki. Ko meeɗki ki coheten so en muccii gummbooɗe, jaɓɓe kecce, walla ɓohe, walla so en meetii ndiyam follere, walla eede ɓiɓɓe lekki eeri, eɗi, eɗe lijji haa nande ɓiɓɓe lekki limon. Kadi eɗe ɗeɓa fodde, etee ko kanje nanndi ɓanndu. Ɗee ɗoo cohirɗe ina ɓeydoo ƴellitaade tuma nde yummiraaɗo muyninta mo. Ɓawri wonti ko kala ko yummiraaɗo ñaami ko ɗum o muynata. Pulaar wi ko nagge ñaami kala ko ɗum ñale muynata. Fodde tiggu o ne ina yiita heen meeɗɗe goɗɗe. Ko noon kadi jiitugol meeɗɗe goɗɗe wonande mo kanko boobo o. So watti ñaamde gawri e ñaameele ceertuɗe meettooji, ko caggal muynam keeriɗam ɓuri yiɗeede. Ɗum woni caggal lebbi 6. Bagginaali. Caggal ɗo ndentuɗe e ñamminirde boobo o geɗe baɗɗe ko haaɗi walla ko merji e ñamako. Hay so on tinata ɗum e ɗemɗe mon, sabu boobo o ina waawi tinde ɗe meeɗɗe haa leeɓta ɗum. Wona e woyde e ndonkon faamde ko woyata, nde wonnoo o waawaa haalde taw. Jiiɗe. E renndo men ina heewi sikkooɓe wonde ɓiɓɓe mumen njiyata e tiggaagu. Ko ɗum waɗi so a wii gooto e maɓɓe ɓiya o ina yiya, o wii ma ko woto takku ɓiyam bone, e ɓiyam ko tiggu taw, o ɓiyam wonaa sukuña. Sinno ko ɗum wonnoo, ndeen tiggu jibinaaɗo ina selli, ina timmi, ina ardi kala ko sukuña, ina ardi kala ko sukuña. Waɗi tawata ko omo yiya. Ɓii aadee jiidaa e ɓii kulle goɗɗe ɗe. Ko wayno puccu ina yiya to woɗɗi gila jibinaa, kono ina yiya nde jibinaa nde, so tawii kay ina selli, ina arde jiiɗe maggel ina ƴellitoo e mbaadi ngaroori ndi. E tiggu ɗo jibinaa haa yontere, tiggu ina jogii sappoɓal e jiiɗe makko laaɓtuɗe kaaɗi tan koye centimetre uji 3 haa yeeso mum seeɗa. Hedde yontere haa jonte ɗiɗi e ngal daawal, tiggu ina watta laarde kuule ɓattiiɗe. Hedde lewru, watti rewnude gite, tawi o laarata ko kuule mawɗe seeɗa, ɗe ngoɗɗaani mo, tawi ko laarki sawndooji, tawi wonaa dow e les. Ngol dewnugol gite ina yaha haa abbo e darajuuji, degereeji 90. Ina wona njaajeendi tuggi nano haa ñaamo. Hedde lebbi ɗiɗi, boobo o ina waawi rewnude gite e kuule ɓesirooje sawndooji haa ɗe tarto. Ɗe ngarta to ɗe ngumminoo ga bannge, o ga bannge. E oɗo dumunna, omo yiya goobuuji kuule, omo yiira ɗi no annama kuule cirge, pantiɗɗe, toɓɓon toɓɓon, goobuuji certuɗi, goobuuji certuɗi ni. O ɓurata laaɓtinaade ko goobuuji guurɗi, goobu mboɗeewu e goobu goro, orange, e goobu oolo. Ndeka so aɗa ƴeewana sukaaɓe ɓiɗɗooji e kulle laalaaɗe e ngenndi kon, ñaamir kon, ina moƴƴi ngabbitoɗaa e ɗii goobuuji. Tesko maantiniingo. Woto ceke, so on ndokkii cukalel ñaamde e gendugel, ngel saliima ñaamde walla ngel woyi, mbayle mbatton e gendugel gonngel, ngel wowno ñaamde walla jogngel goobuuji kaalɗen ɗi. Ɗoon ina hasii ngel jaɓa ñaamde walla ngel deƴƴa. Nde wonnoo cukalel ina yiɗi ñaamde, ina fija. Nden noon, mbaɗani ngel ñaamde e ngenndi kon, kon ngel fotata yiɗde fijirde. E oɗo sahaa kadi, boobo o watti heɓtinde yeeso neɗɗo, o laara ngo ko juuti. O watti moosandinde hankadi. Heen sahaa ni tawa omo teeɗanooɓe. Lebbi 3 haa 4, jiiɗe boobo o ina laaɓta haa e njuuteendi santimeetruuji 80. So woodi ŋakkude meeteer ko seeɗa. Ɗo noon, omo waawi rewnude gite e kuule ɓosooje gila e les haa dow walla ko wayli ɗum. Jiiɗe makko ɓurata laaɓtude noon ko ɗo jiiɗe gite ɗiɗi ɗe kala ngonata ciwte. Ɗum firti ko jiiɗe ɗiɗi ɗe kala mbatta hawrude e huunde wootere. Tawi wonaa yitere kala ina yiira huunde nde bannge mum. Ko ndeen noon o ɓurata waawde yiide ko ɗo niɓɓiɗi, kadi jiiɗe makko ɓurata woɗɗoyde. Kono hattan noon aranta mo ko nde o ɓattoyi lebbi 6. Lebbi 6 ɗo yitere nde gasi ƴellitaade. No yitere wayanno kala to ɓanndu, ndaneeri, ɓaleeri, colli gite, e gite makko mbayi noon. Hedde lebbi 10 haa fayi hitaande e feccere, e ciwtiɗgol gite ɗiɗi ɗe ƴellitiima no feewi. O dañi jiiɗe mettiɗɗe, ceeɓɗe, baawɗe laɓɓitinaade geɗe cewɗe. Saanga nde o dañi hitaande haa hitaande e feccere. Duuɓi 2, jiiɗe boobo o tawata ko njettiima 10 e dow 10. Ɗe ngardii hankadi, so alaa ko fali. Jiiɗe noon ko kañje timminta neɗɗo o, ma taw ko ɗum waɗi fulɓe reeɗude e majje haa mbii ko gite ngoni neɗɗo. So neɗɗo ina sumba, ina sajo, mbiyen mo ko mbayɗaa no gumɗo koccuɗo gite ni. Yero Ba, jimoowo bojal o, wi, so Allah toɓii gite, ndeen wumɓe njiirondira. Ndeen noon, ndewinɗon e njiiɗam sukaaɓe men, cafren ɓe, so ɓe njeemaama ngumɗam gila he law, palonoɗen ɓe ñabbuuli gite, palonoɗen ɓe ñabbuuji gite gila e reentaade ko ñawnata ɗe, haa e timminde ñaamdu maɓɓe. Ko ɗum woni waɗde haa nguura maɓɓe wona ñaamdu alɗundu, vitaminuuji, ko ina haɗa ɓe bompileede maa wumde. Memki. Ƴellitagol memki wonaa fera e aade. Memki fotaani yeebeede. Ko cukalel ƴeftetee ko, ko ngel uurnetee ko, ko ngel moometee ko, ko ngel muñintee ko, fof ina wallita ngel. To ƴellitagol memki maggel e heɓtinde yoga e memki geɗe geɗe ɗaatɗe, geɗe ñaaɗɗe, geɗe ɗaatɗe ñaaɗɗe, tekkuɗe, ɗagguɗe e ko nanndi heen. To anndinde ngel hoore maggel to bannge ɓanndu, ɗum ko ɓanndam, ɗum ko ɓanndu memoowo mi hoore mum, ngati memoowo ma jiida e ma. Memki ko geɗal ɓurngal himmude e waawde yuɓɓinde aade njuɓɓudi fittiyankeewi. Ɗum woni haa fittaandu makko, ɗum woni haa fittaandu makko waawa tinde hoore mum, seernda ɗum e woɗɓe. E wiyde miin ko miin, miɗo wayi ni, miɗo wayi ni, miɗo ni, miɗen ɗo, miɗo mi woniri ni. Paamen noon, tiggu hade mum dañde lebbi 4, sikkata ko alaa ko seerndi ɗum e yummum. Ko yummakko woni kanko, ko kanko woni yummakko. Ma en ngaroy heen to mawnugol e korsa, so Allah jaɓi. Cukalel adotoo ko yiytude hoore mum tawo, reftina heen kuule taariiɗe ɗum ɗe. Ndeke noon, kullaalaaɗe ina moƴƴi e maggel. Caggal ɗum e no ngel humpitorto taariindi ndi, ngel yiyta ngonka sato maggel, ɓalal, salndu, heedde, caali, ɗasto, tesko maantiniingo. Ndeke ina foti faameede wonde fijjude e cukalel ko huunde himmunde, kono ko ma mbaawen seerndude e hakkunde fijjude e cukalel e fijirde ɗum. Ko adii ko, ko waɗdude maggel yoga e gaatuleeje, tawi faandata heen ko weytaare maggel e etooji maggel, e ekkitooji maggel. E fijirde cukalel noon, ko faamde ɓawri cukalel ina jirwi tan, yo waɗa haa ngel waɗana mo yoga e balle, ma bolle haa o weltoro. Fijnude cukalel kadi ko huunde moƴƴere, ko ɗum woni waɗde ngel e ngonka dañande ngel kullalaaɗe ɗe ngel yiɗi, waɗde ngel e sato senaniingo fijo, addande ngel e pijjigel gonngel e ko nanndi heen. Ko ina waɗa ngel wonde e fijde, kono kadi woto gite ngoɗɗu ngel, hade ngel gaañaade, walla kadi tawi sahaa kala e ngel saate. Ciftoren ɗo wonde ƴellitagol cehirɗe boobo ina wallita hattanuuji maggel goɗɗi ɗi e ɓeydaade. Ƴellitagol hattan nanngugol. Humpitaade ƴellitagol ooɗoo hattan ina himmi. Omo waɗa en waawde rewindaade cellal cukalel e banngeeji goɗɗi, yeru cellal ɗaɗi, cellal doyirɗe, kette ɓanndu, cellal hakkille e ko nanndi heen. Nanngugol jeyaa ko e baɗe ɗe tiggu naatirta aduna, kadi jiytinoo geɗe taariiɗe ɗum. Ƴellitagol hattan nanngugol ina rewa tolnooji gila ɗo wonnoo kawñitanɗe ɓole ɗe teyaaka, haa o heɓa teyanɗe e nanngugol ɓurngol heɓindeede, jaadungol e baɗe ganniyaaɗe e laaɓtuɗe. Tuggi nde o jibinaa haa o heɓi lebbi 2 tamde. E oɗo dumunna tiggu jogii tan ko kawñitanɗe ɓole e nanngugol. Wonata ko e tamde junngo makko, ko wona e teyaaɗe. Tuggi lebbi 3 haa heɓi lebbi 4, nangtagol. Ɗo tiggo ina nangtoo e kala ko fawi e newre mum, ko wona e teyaaɗe. Kono ɗo omo yiyta junngo makko ngo. O raŋana jiitinaaɗe ngo, wattude huutoraade ngo e teyaaɗe. Tuggi lebbi 5 haa lebbi 6, nanngugol teyangol. Jooni boobo watti huutoraade junngo mum e teyaaɗe. Omo nannga kuule teyaaɗe, hay so o teyataa o woppa ɗe. Tuggi lebbi 7 haa heɓi 8. Ɓittugol leslesol. E oɗo tolno, omo waawi ɓittude kuule e nder peɗeeli makko ɗi kala, walla mbiyen omo waawi tamde teyaaɗe. Tuggi lebbi 9 fayi lebbi 10 haa hitaande, e ɓittagol dowrowol. Ɗo jooni, boobo o waawi ɓittude kuule e hakkunde mawndu e joopordu, no kocco gabbe gawri walla misal waɗata ni. O waawi ni woppude ko jaggunoo e teyaaɗe, o waawi kadi weddaade. Ko nde o heɓi hitaande, o ɓurata heɓindaade nanngugol e mbaadi ɓittugol dowrowol. Hakkunde duuɓi 2 e duuɓi 3, heɓindaade nanngugol e mbaadi njiiɓiindi. Jooni cukalel ngel waawi huutoraade junngo mum e peɗeeli mum, hay so ko yiɗi waɗde, hay so yiɗi waɗde ko ina jiiɓi, ngel waawi ñaamde e sooɗaade e wiccude junngo e fiɗɗude e ñaamde e ñeɗude horde. E ngel waawi jaggude kaaɗam walla kuɗol e binndirgol, ngel diida walla ni ngel nata kuule walla ngel welnita ɗereeji deftere e ko nanndi heen. Bagginaali. Annduɓe ene teski wonde junngo aadee ina rokka kattanɗe limtilimtinɗe ɗe ndottaaka, gila to cewgol haa to peewnugol geɗe e ko nanndi heen. Ko ɗum waɗi cukalel ina foti walleede e ekkingol juuɗe mum, gila e dañanɗe ngel kullalaaɗe e gabbitiiɗe e oon bannge, haa rokkude ngel ekkorɗe baaɗe no moorde, sañcude e haɓɓude, haɓɓitde, feewde junngo, takko, harlude e teŋaade, maade, gay ɓakke, waɗde ɓiɓɓe tekke, winndude, nadde, e muɓɓude, e gite mema kuule, haala inɗe mumen e ko nanndi heen. Ƴellitagol hattan ngonaaki. Ngonaaki kono neɗɗo woniri e nokku mo o woni o, o darini walla o lelini, ma o jooɗini. Daawe ƴellitagol oɗo hattan ina jojji heɓindeede, wonaa tan ngam waawde rewindaade mawnugol boobo o, kono kadi ngoon ɗoon heɓindo ina wallita en waawde reende mo e haɓɓitaade mo law, tuma nde o waɗi hoore makko e ngonaaki bonki. Eɗen nganndi kadi wallitde cukalel e ƴellitde ngonaaki mum ina nafa ngel e nguurndam maggel no feewi. Oɗo hattan ina ƴellitoo e tiggu gila nde o waawi leltoraade bannge haa o mawna, o waawa dogde e ŋabbude. E tuggi nde o jibinaa haa o heɓi lebbi 2, leefre. E oɗo dumunna tiggu ina leefi, ina limbi. So a ƴeftii mo, hoore nde e keeci ki lisɓitto. Wadde o alaa hattan waklitaade. Tuggi lebbi 3 haa heɓi lebbi 4, e tallagol tiggu. Ko kabaaru belɗo so yumma teskiima tiggu mum ina dañi hattanaaji kesi, ko wayno waɗtude tallaade, waawde waklitaade e ko nanndi heen. Mawɓe men ina njiɗnoo tiggu pidduɗo, mo meeɗi nande taanam ina wiya e yeewtere, so a lelni tiggu ma, a suddi ɗum tekke, a yehi seeɗa a arti, so a tawi o lancitii tekke ɗe, o weddiima, o talliima, jaggu e makko haa tiiɗa, a dañii ɓiɗɗo. Kono so a waɗii mo noon, a yehii maayo, a arti, a tawi mo no waynoo ni, o dillaani, kadi a yehi jeere a arti, haa hannde o dillaani, o daalaani, hay woyde o woyaani. So a yiɗi mbeddoɗaa, a dañaani ɓiɗɗo. Ɗo jooni omo waawi waklitaade e leltoraade bannge. Heen sahaaji ni omo waawi tallaade tawi tinnaaka o tolniima ɗoon. Ɗo noon waɗde yummiraaɓe ɓe yo mbattu heen e tigguuji ɗi hakkillaaji no feewi, ngati eɗi mbaawi tallaade, eɗi njana so tawi ko ɗo toowi e ɗi lelnano. Kadi e oɗo tolno, tiggu ina waawi waɗde hoore mum e ngonaaki ki newnantaaɗo mo foofde e ko nanndi heen. Tawi kadi o waawa ittude heen hoore, tawi kadi o waawa ittude heen hoore makko. Babbinaali. So tiggu tolniima ɗo, ndeentoɗe lelnude mo ɗo hoolnaaki, ɗo toowi, ɗo waawi yande, ɗo ɓadii ko gaañata, ko wayno no jeynge walla ko yuwata walla ko taƴata, tan ɗaccon mo ɗoon e yeebaare. Tuggi lebbi 5 haa lebbi 6, ekkagol jonnde. E oɗo tolno, boobo ina waawi ɓaggeede, o jooɗo, ko gila e ɗo neɗɗo janngata tiiɗre. Wadde yo janngine jonnde, tawi muusataa e makko. Yo waɗe e jooɗorde heblaande, tawi ko e jonnde feewnde, tawi kadi juutataa haa ɓurta. Ɗo kadi ina waawa, ina wona tawi waawi jooɗaade, tawi omo tuggi e junngo makko, woto hattan makko haawte haa waasa reeneede so jooɗoriima noon. Kadi e oɗo sahaa omo waawi laadde jiida e ladde e forwaade. Tuggi lebbi 7 waawde jooɗaade. E oɗo dumunna, yummiraaɗo o ina heewi nande Kori ƴeewo waawi jooɗaade? E jaabawol ngol ina heewi wonde eey. Waɗi noon ko ari e sahaa mum, sahaa jooɗaade tawi jaggaaka, so tawi kay alaa ko yanti heen. Tuggi lebbi 9 haa heɓi lebbi 10, daraade tawi ina ɓaggi. Jooni boobo waawi daraade so ɓaggaama. Yo reene noon, woto deppaade deppanɗe muusɗe. Jooni so dañii jooɗorde darteende, ina moƴƴi e makko. E oɗo sahaa kadi, omo waawi ladde, o waɗa newe makko e koppi makko e leydi, o wona e yahde no mbabba yahrata ni. Hitaande adannde, hitaande adannde, afwan. Yummiraaɗo o sabbo ɗoon ɓiyum no feewi. Yummiraaɗo yo sabbo ɗo ɓiyum no feewi, ko ɗo waɗata taaɓe makko gadane. So tawi kay o waɗaani ɗe taw, yo tinno noon, woto haaɓ waɗde mo tete, kono hoto o ɗaldu mo sukaaɓe, ɗum hoolnaaki. So wonaa tawi omo laara, tawi kadi ko sukaaɓe weemtuɓe. Waɗi noon ko nde woni e yahde nde ina wela mo, o wonata koye summbude, omo sajo, omo teeɗo, omo biwo, so mo selli, omo haari. Tuggi ɗoon tan faade hitaande ɗimmere, tawata ko o watti yahde, omo arta, tawi alaa caɗeele bagginaali. Tesko ɗe wonde so boobo watti ladde walla dañi koyɗe kese, ina metta reende. Woni yummiraaɓe ina njaha haa kuma ɓiɓɓe mumen. Kono paame ko boobo woɗɗitto ko woni ko woni koye ƴeewndaade hattan mum e to dille e ɓosaali. Woni kadi ko tiiɗtinde hattanaaji makko. Ko e ɗiin ɓosaali kadi o fijata. O jannga ko heewi, o yiyta e ko heewi e sato makko. Wadde ɓuranno ko waɗe sato seniingo, ngo alaa ko gaañata. Kuule tedduɗe jowaaɗe, tawi so fooɗi ina yana e makko. Geɗe ɗe o waawi hoccude, o waɗa e hunuko, tawi ñaametaake, gasɗe, giye, nguli. Rokke kullalaaɗe pooɗooje mum, nawa mo to gaañata, walla kadi wooda deenɗo mo, waɗa mo tete, yaada e makko. Ina oonca mo haa nde o tampi fof, haa nde o gasni binndanɗe makko kala, sabu ko jaaɗo janngoyde. Walla kadi mbiyen ko jaanooɗo liggoyaade haa o dola ndiyam caasam ɗam o ñaamno ɗam. Hitaande tataɓere. Jooni ɓiɗɗo o ko entaaɗo, gargaajo. Omo waawi dogde e ŋabbude e ŋabbirɗe e fettude fuku bal, jalnil seeɗa. Won e aadaaji men noon, e njiɗa cukalel reggina fetta huunde. Mawɓe men ina mbiya wonde so cukalel o woppaani regginde kuule tan, wonata baayi law walla alyatiima, sabu ko gooto e jinnaaɓe maggel ngel regginta ɗoon. On aada noon, mboɗo sikki o woppaama. Nde tawnoo jooni jibinɗo kala soodanta ɓiyum fuku, mbele ina wonta pele bagginaali. Ɗo haa duuɓi 4, newnane ɓiy on kala ko ina tiiɗtina poŋaaki ɓanndu makko, e ko ina harliɗina terɗe makko. Yeru wancitde e mum, promenade, waɗnude mo coftal ɓalli ko wayno fuku, karate, judo, sippiro saro, lummbagol yino, pijirlooji men dingiral, pijirlooji men dingiral e maayo fof ina tiiɗtina poŋaaki ɓanndu, kadi harliɗina terɗe. Paamen noon, tuggi duuɓi 2 haa duuɓi 3, yeeso mum boobo ina waawi wonde pidduɗo tawi ɓurtaani. E rento noon, ɓurtuɗo o ɓuraani yiɗeede. Ɓurtuɗo o ɓura yiɗeede e boobo janngo feelaade. Won e yummiraaɓe kadi, won e yummiraaɓe koɗi tan koye hulɓinde ɓiɓɓe mumen, e so ene pija. Reeno woto a helde, a maayat ɗo de. Heen sahaaji ɓe ngara, ɓe casto junngel, ɓe kaɗa ɓiɗɗo o fijde. Paamen, so reeno fakiti e nguurndam boobo, tawi ina haɗa mo, ina haɗa ɗum waɗde hay ko waawno. Huunde kala ma waɗane walla walle, hay so ina waawi walla ina waawno kam ekkoraade ɗum. So on reeno battini e nguurndam mum haa ɓurti, ɗum ina waawi addande ɗum, so mawnidii heen, wonoyde aadee jeejoowo kala ko ina waɗa, wayno mo elle daande jinnaaɗo makko, o rewi e makko. Kala ko o waɗi gijoo mo. Nden noon omo waawi wonoyde neɗɗo mo neɗɗaagu tilsungu, ŋakkungu. Omo waawi wonoyde neɗɗo mo waawaa fentude, kuloowo feelaade e addude peeje kese e miijooji kesi. Wona cabbotooɗo tan e ko woɗɓe mbaɗi walla ko mbii. O jeyee e ɓeen mawninɓe wiiɓe ko mbaɗɗon fof, ko heen min ndewata, ko kaalɗon fof, ko enen ngondi. En njaaraama banndiraaɓe tedduɓe, en kaala ɗo haa ñande wonde so Allah jaɓii.